Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Allah wallina on noon en jangino maliki yawmiddin ɗon karno ɗon on jangino bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim on jangi maliki yawmiddin. Hande eɗen janga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. On nani, bismillah, garanen alluwal naten jangde gadde kuɗol ɗum ɗo janguno ɗon mim lam kef jubriya wowtaƴƴo mimara alif lam del jubriya nunarak. ɗum ɗo janguno ɗon ko hen kef woni wow wala wowtaƴƴo ɗum tan ɓeydi e windande nde wadde jalten naten windande hesere. Hande eɗen janga alif janganoma ay jubriya janganoma ɗo noon ko ɗo mbiyatamo alif taƴƴo. Ay so woni sara bindol wimo alif mbiyamo taƴƴo, no mbirunoɗa wow taƴƴo ni ɗona ko alif taƴƴo, to ko wow ko taƴƴo, ɗo ko alif ko taƴƴo. Ay kef artiɗo ay iyyaka ko ni windirte, iyyaka ko ni windirte. Ay juburna toɓɓere nde wona dow wotere wiyete ko juburna. Ay wotere tan mbata dow indal juburna. Ay famide wotere ton mbiya juburna. So woni less mbiyata ɗum ko juburu ba. Ayde so woni dow wotere woni dow wiyete ko jubur mbiya na. Mbiyinoma juburna noon e nunarak ko gotum. Ay aynadari arti, ay del arti. Ay ɗum woni na'budu, iyyaka na'budu. Garta kadi mbiya ay wow o moni a jangino wow taƴƴo, ɗo noon ko wow wiyete. Alif arti, ay jubriya arti, alif taƴƴo arti, ɗum woni wa iya. Ay kef arti, ɗum woni wa iyyaka. Mbaɗa kadi juburna arta ɗo. Ay wotere nde dow juburna. Ay siñiɗe arti, ɗo noon ko ɗo harfeere wotere ari ɗo nde ɓeydinde juburta. Ay ayna dariɗo o arti, ay jubriya arti, ay nunarak arti. Ndeka andi hande ko juburta tan goto ɓeydi e jangde he. A hollanoma noon so adima ko juburta, hakkunde bindol ko juburta. So woni sara bindol mbiyamo ta jorɗo, alama wondi hay goto mbiyamo ta jorɗo. ɗum ɗo fof so rendi woni oɗo ta goto o gasi o goto ɓeydi e windande nde. Ndeke noon a faami hande so tawi ko alif taƴƴo o ko alif remon ɗon, nden noon ko ɗum woni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ko ni windirte. On paami ɗo moƴƴi de wonɗon ko alif janganoma, jubriya janganoma, alif taƴƴo janganoma, kef janganoma,
juburna woni nunarak ko gotum, so adima ko juburna, hakkunde bindol ko juburna, sara bindol wonta nunarak. A famino moƴƴi de? Ayna dariɗo e ayna baɗe ngodi, jubur ba e ba joɗo tan ngodi, del ko del jippo less, wodi ko wow e wow taƴƴo, alifaji ne ko tati kaaɗi, allif a jangi allif, a jangi allif jowiɗo dow, ɗo ko allif taƴƴo gasi ɗi gardi ɗo. A fami? Kefnan ɗon juburna so adima, hakkunde juburna, sara bindol noon e so teeli kañum tan wiye nunarak. Siñiije nan ɗon arti, a jangina ba siñiije, ɗo ko juburta o tan ɓeydi hande. Ayna dariɗo a jangina ɗum, juburiya a jangina ɗum, nunarak a jangina ɗum. Ayde mi winoma jangne nde ñande fof nde ɓeydo weeɓan ndema. Joni momten jangen, momten jangen, mbiya allif juburiya, allif taƴƴo ay kef, juburna ayna dariɗo ay jubur ba del. ɗum ɗo woni iyyaka na'budu, ngaraɗo wow allif juburiya allif taƴƴo kef, ɗum woni wa iyyaka, ngara mbaɗa juburna, mbaɗa siñiije, mbaɗa ɗo juburta, mbaɗa ayna dariɗo, mbaɗa juburiya, mbaɗa nunarak. ɗum nasta'inu, nasta'inu, wa iyyaka nasta'inu, wa iyyaka nasta'inu. Dow to ko iyyaka na'budu, na'budu, iyyaka na'budu. Joni noon mbiya allif juburiya allif taƴƴo, mbiya kef juburna ayna dariɗo, jubur ba, mbiya del. Ala ko woni noon ka jangano e nde ɗo windande. Allif janganoma, juburiya janganoma, allif o ko taƴƴo wiyaɗo, ko sakke tawɗamo mbiyamo allif taƴƴo. Kef janganoma to maliki, juburna ayna dariɗo, juburu ba del. Garta mbiya wow, mbiya allif, mbiya juburiya allif taƴƴo, mbiya kef juburna siñiije, juburta ayna dariɗo, juburiya nunarak. Ayde joni noon ngara jangen ɓaren. Allif ko ni windirte, ɗo ko toɓɓe ɗiɗi mbatta, juburiya ɗo ko allif o mbattani, mbiya allif taƴƴo, mbaɗani, mbiya kef, ngara mbaɗani, juburna mbaɗadani henna, mbiya ayna dariɗo, mbaɗadani henna, mbiya juburu ba, mbaɗadani henna, mbiya del. ɗum woni iyyaka na'budu ni windirte. Garta noon mbaɗa wow, gatta allif, gatta kadi juburiya, garta allif taƴƴo, ay garta kef, ay no sawdirini de ko gotum. Sa witamo dow o a wawi less o, ko wowo ɓooɗo wowo tan ɓeydi hen, ay juburna o arti ɗo. Ay
ay siiji ay nani ay dari gon dow artiɗo ala momten ɗo aywa garten ɗo juburta ay ayna dariɗo ay mbiya jubriya mbiya nunara gasi koye nasta'inu koni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ni windire ɗum ɗo ko juburna wonɗo nani gasi ɗo so ɗiggi tan andu jangde ma yaawi ɗo joni ena wayno a gayni jubur ko jangete e jubur a gayni jubur na so woni dow les mbiya jubur ba ɗo na'budu ɗo ko ɗon janguɗa jubur na e jubur ba ɗo nasta'inu ɗon janguɗa jubur ta e jubur ya dow ko jubur mbiya ta les ko jubur mbiya ya ko ni jubur foti ko nayi tan so woni toɓɓere wotere wi jubur na so woni les mbiya jubur ba ɗiɗi dow jubur ta ɗiɗi les jubur ya ɗum woni jubur ko jangata jubur na jubur ba jubur ta jubur ya ƴettu kuɗol ma e karnema mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko holluma walluma ha jiya lawol yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reeno kadi yo Allah won gondiɗo an jiɗɗo jokkodirde e jangde wat 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo ngara kala indema yettode ma kalama serɗeji ɗi aɗi belma nata janga a yiɗa gaccuɗa ndeeƴa allol mon nan ɗon wonɓe Dental Dina TV wonɓe Facebook e bangeji goɗɗi jangoji hen goto kala e mon suka e mo debbo e gorko ɗaɓɓirama ballal 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya wasabo sa waɗi oɗo numéro so Orange Money so Wave yettoto min naata e kees mon reena golle mon jahoje so kuura yonti gitton joɓen hen so wifi ari yitten joɓen hen so keroson yonti itten joɓen hen hoto hay goto ɗaw hoore mum e moƴƴere yahore nde enen ndendine wadde ndendende goto kala e mum waɗama eraga faade e muɗum waɗa hen so Orange Money so Wave so Western Union garam anniya wallude jangde nde e jangguinoɓeɓe yo Allah koye nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam